Salamu aleykum. Hakkere Allah. Wi alhamdulillahi rabbil alamina. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ay o wasere makko needi nde mi ƴettata. Hey ko. Wono hannde fii ɗo. Wasere makko needi. Jente lan information, nouveau information. Ka juulirde mi iwri, ka juulirde. Ɓe inni wo, janngo en. Futuro si yoni koye ndaaru lewru ndu, suufa yaade. La ilaha illallah. Andi an, yi andi bila heɓaɗa ko ma kata. Baben acce. Yi mi yi andi bila jibinaɗa ko ma kata. Ko billahi wallahi tan. Si mi beppinte de. Imam o inni futuro yoni koye ndaaru lewru ndu. Ɓay janngo e hoore. On faut préparer ne. An andi, an andi ko juulirde. A wallahi woni andi ko nu. Dar bonnana men ɗo grand place ko min jooɗi ɗo, min tappude ɗo nayi e joyi, nayi e joyi, nayi e joyi. Min no mi dara e bonnangol men ɗo. Ko teddugal mon. Ta wala men ɗo fii ɗum. Janngo e hoore. Ta wala men ɗo fii ɗum. Kumpay ko no bonneedi. Ɗum non ko ala ka kama o ittiri ndu. Non, non, ko kanko andi ko ittiri ndu. O nokkoya ko nokkori o artira ɗo. Dari ko an kay ko on waɗi. Tension an o memmini. Jooni non. Ko ɗum muusi lan, tension on si memmini ko suumaye si ari, ko ilan faala anndi si holko suumaye on. Kono si tension memmini ko tuma wata horude. Min wonduɗo e gastrique, wondi e diabétique. Gastrique diabétique. Adi ko honɗum? Min ko ɓuri conke mi wondi. Ko mi duwa ñamude ko e ñalawma suumaye. Lanni. Lanni. Ko mi duwa ñamude ko e ñalawma suumaye, la yaade mi ñaama ɗum. Allah no wi ko e hoore. Ɗum noon ko si Min si mi ñaamaali, a yiyay miɗo fesira ni e ɗate. Jooni noon hino ari. Min on, jooni ko onon anndi ko onon gertirde. Ay, anndi onon. Min en alaa koye waynondirde. Wota Allah waɗu barke e ma. An kadi ɓiɗɗo ma, wota Allah waɗu barke e makko. Ɓe on ni lan ɗo rendez-vous janngo ñaamoygol gerto. Gerto on janngo mi ñaamoyta. Lan duwa ñaamde maafe jiga. Mbeɗa marno sadaka e juma. Lan duwa yaade ñaamoy ko sadaka e juma. Ñalawma jooni. Mi takkitata ma hannde kono mi accitata ɗum. Maafe jiga. Mbeɗa marno duwano ñaamoyde sadaka e juma ɗo. Jooni. Mi takkitata ko yaade mi ñaamoy. Mi takkitata ma hannde kono mi accitata ma. Yo ɓe ar ƴawlo e ma hay wona.